Yeah, original Pakko Leñol Abdou Camara. Yes I, matuami ngallo ko kural waawde. Aduna hawni habni mi anda fonu wayni adi jonta duniya cika ku nena tawtimbani mi jabi koy walla tagi fondani ne duniya taw sellani bidumi ya wayo unato unato mi jewti ndima leñol ngol hay so ƴiwni watta baade holko haɗen yaade min ngala laade rokkude kadi soga baade moƴi leñol momi bonni centi dame palanteje janane caaleje dame men palanteje men moƴi sokotako hendu dañi sago mum duldule no naate kono mum andi cengane on isnan sabu tawoma bindol woni fawru gandal kañuma togata marñita ɗum ha yonto garo gandal ngal keñago so lotti yo kadantago dottu beela magañi ottu so laaɓan kati men mbattu yo gongo sok yo fenane dok yo yaaɓe gattu sellal suñu diine suñu sëriñ sila sellal suñu nekki sëriñ sila ñi sellal suñu aada suñu sëriñ sila ñi sellal suñu nekki suñu sëriñ sila ko Sando woni gando ko Sando woni gando ko Sando woni gando Sando woni gando ko Sando woni gando Pakko Abdou komi garɗo ngam yidde yewtidde dendagal fulɓe fulaɓe lamɗam dukkan ma tor halla bosir laaɓe damga ha genar yonti gongo fenande o ɓaare ɓe yiɗinoɓe sonnide min mi soyanni ɓe ɓeno bonnita min mi bonnanni ɓe ɓeno koɗena min toɓe hoɗanni ɓe ɓeno po min komi wonnanni ɓe nde wonno kamɓe ɓe timmanni ɓe ɓe mbi min tan min mi yonnanni ɓe mi yetti Allah noon no ndatmi yarletiɓe belliɓe suusɓe saliɓe tariɓe on yiɗɓe Pakko Leñol Abdou Camara babuɗe kam no natrema so bulaɓe denka kaso so betne kam leeso betton yeeso so mi fiso mi hiso walla ɓe beeso pi plus endiro kame DWD jamaɗo ɓenni fitotnoɓe becci mbogi yalot gatti sowona pundi mo yammi felleti neɗɗa gallam mi yiiti ko fellata walla mi itti gonga mi werti so rigandu leñol riki samani ko saggi yomonago duƴƴe hoore kañum leñol duppo waɗi lewlewol sum leɓol sob kala jaɓol bongol e ngol lawol min Pakko mi daro dow gambol men solno timtimol mi ƴetten bindol mi watti jimol bawɗo fo yiɗal leñol jam leñol yiɗanma jam addu jam denden jam mono jamanu oɗo jamanu koye jeɗɗum ko leñol men bamuskaɓe ɗiɗo gaju MCP gamen bijen jalen ɗeno bijen jalen gamen bijen jalen babo bijen jalen